Semini do joni simini taw mi do fala se do golera mata ono tiko won jabata ono fo ono peme won jabata joni joni balde wadi dum do min taw ono to do ayu golle kadi ramata joni problem o yu gemma joni do en habude sabu ramata min joni che joni ramata ko yaltala dum sikka afrika mi kedi ga hamiro mi jombi mo tawi kanko ko no yaltantala joni ko jutanno e ko rabituno fof hankadi rufi boftota cergal wadi ko gasanno gasi rama no joki aduna mudum no wawi ni hankadi daña gorko mum jokko ngurdam mudum ko heddi ko dum wona dum hankadi ko haajuma ko dum balde dum hor wona haajuma sa série debbo hor holludum lawol galle bammu dum wona haajuma on daña gorko dañata gorko hankadi kam on natti wonde ko ma ko jinmi tinoda kettoda kam ko besngu ko besngu ma min mami haalde ramata ka babiraado dum kam somo wela ko metta ko Allah wadi dum sukaabe be so mawni ma jiro baamu men dum non bawde Allah wadi a waccima hoore ma sere seydane a watti noddude da namdobe mami yewtide ramata ha pamodiron sukaabe mbattarde salmindema walla an garta mbatta salminde sukaabe so tawi ada liggo fodde ma faade sukaabe waddum dum ko fodde wadinde hakkunde biddo e jignaado sabu ka nehaado ka janginaado ka ballado ha kebdaado poddado dum non anneda foti wadande dum besnguma kadi ko waddima to bange sariya dum jinmi mbatta en hakkilde kala ko danja wadan besnguma sa idino resa rewbe sap dum ko problème ma kono besnguma ngu toppiro dum ko heddi gono mam haalde ramat eyyi a faami ko jinma wiide ko mbede faami faalede mi yiide bibbe be non ko masala ha sabu awa joraade kina boy lebbi a yiyani bibbe pina mbiade ye bibbe ma mbada fodde ma ha gasna ne mbawa yiide bibbe joni a woppata haala ka mi waddama ko masala ha maw fam ka jignaado ewa ka jignaado foti yiide bibbe ma a jogi hen droit kono koy masala ha wadete koy compréhension dum il faut pama dum wa dum forsude a faami parce que fodde ma nde a wadani dum non ko juranno ko rabituno haala fof woppu golle de mami gollu dum jinmi tan ko ya tinno ko jogida hewde famdude ya andu besgu mangu fodde ada foti wadde dum a faami dum ko hunde waddinde maada ewa wana ada topiri yumma en mi do toppiti gasi min kam haydara mi sohlane ma mbede wawni horam kono kam ina weddi ramata joni ay jura noddi o décrochata mo jogi hen droit parce que berne makko ko metti wondo jettudi don wonko baddama il faut pama dum debbo e gorko jiida parce que way kono ko gañido ni donc ko neddo wondade memay mudum il faut battina wada dum problème donc il faut pama dum donc ko psychologie jeya eywa joni ko sese jaarata mbasa fortude ma gedede kadi ganda huune de gasi jomum no wawi to berne mum gasi non hucce worbe ne yilo no resira donc yaade da nodda dum wondi no heuruje fof dum ngadi fo dentoda ganda wona jom suduma dum tan jinmi ya fam okay ewa dum non tinoda horema ne do wa danje ko buri bandumen topirda besnguma okay mi salminibe topiri jignama sadidi danje duwa topiri jignama aywa a jaram mabe nan kambe fof mabe nan jaram ske wadi sukabe joni rewbe jiben hankar hadi bit balde tan no wano jogade avenir ni tan fina tan way tan no ligado ni ske ya ok Jamnya leman. Nama sekian. Bada. Arsel. Jambano. Jampurolem. Adis. Tabari kalau masa. Alhamdulillah. Sini kamu. Gatal. Bahasa apa? Jam komor. Tabari kalau masa. Jam wonjo. Bahasa apa? Untai wana jo. Jam alhamdulillah. Program.
Modou alhamdulillah di jeni hade. Ya mashallah. Barat mofti kalis de. Mofti kalis jogi marchandise. Marchandise on est liggéey on yalla ki be joni choda. Très bien. Ay joni gadi ranki balete kanyum sanji bisik baleje to. Be mo koy arde walwude no wonno enen kadi no paamer sen nyamde meden ki bura hew ko budan yitte ko. Tigi. Gile e kanje en ha e maro en. Ha e litte en dande nen ko dum budan yitte. No woti. Ewa dum dum buri manko ko en so sa rutti mo ngol tan kala ko mbawda somade kam no kam yo je kam e ko chomo ko tan. Watta chaden sabu min joni ngesa mbodo remi don gese. Kanje. Follere koobine koobi bodeji di. E gede godde dum conteneur nanara wari kanje kecce wona ne wada congelé ko kecce de ta ari sa wala ben jowa do wa yerude non ko dum be buri yidde kam kadi liddi kadi dido liddi mi dañi façon liddi dum te nganda ko ro wiete kayar ko don won kaldunum dañi don client ko ganduda ne wawa kadi waden fournir et en même temps ñomo ko kam nana ngesam dum kam firti hankadi ne ko liggey tan namda il faut beeda wonde gorko tigri daroda min mi anda bandiraɓe mi anda courage danmi ko golle c'est travail qui paye e lavoro qui paga e so tawi kadi ɓurimo doole si kalade mba yilade neɗɗo goɗɗo no woti haali toɓɓere nde ganduɗa sokkude oɗo saha joni liggel ɓurimi doole seeɗa somi dañi neɗɗo tan ɓurɗo kadi hoɗo kolniɗo seeɗa kadi ene wawi yantude am min mbawa wallodirde ko wayno joni conteneur so ari joni wawa ransude gueɗe ɗe taw min mboɗo yeeye ɗum so Allah jaaɓi o carel ma gonen neɗɗo goɗɗo so tawi ko goto walla ɗiɗo sa yiiɗi puɗɗorɗen goto eyo ɗo mi haaldi e joom galle o wonɓe ɗo ɓe mbi ko yahoɓe ɓen ko yahoɓe donc on non bitik en guittan ngal ɗo ɓalal tan firgoji ɗi kettoto oɗo banggue hankadi ne sa yiiɗi mbaɗa ga ko yoori ga ko hecciɗi ɗum ɗo oɗo ɗiɗo firgoji firgo tewo fof kettoya oto banggue ha so tawi an ari aɗa jogui mo ganduɗa oɗo ƴetta tan ne servo yimɓe oyro haalta e client en kala ko wi wima ha yoɓ an keeda kees Allo? Allo? Why? You demanding the cross Allah? Ana kono wadi. Oko alon? Wala ko min balde ana kono wadi. You demanding kida kupa. So mi andin ko arawandu ni mi jattaram. Are findiran jon Jon ay numero registrata telephone ma. Ko bodem mane ani numero man. Ok, ça va. I start panicking you. On no pai ko dan woni fight them. Holben. Fight them. Down ben. Bibi ambara jogido bibi. Mi di down ben kono do way ko dan woni. Bi mam sal jogido bibi ko dum namde man. Ramata woni heddi yew taal mi loppi man ko pita gol di down ben. Adiri adu kristala wat ga sta do ko islam joni ko inu golandi dawombe woni lebbi a hersara reftude woni lebbi anodare ananda e bibima abbola rama ni ko nebi yo ko nebi ben don ko bibbe am non okay arani ko an jibini be islami jibil ko no babe mabbe ko an won mo hersara an jasi jallo ɗum kay hakkille ma de min kay tan renata jawdi on bangay bitigo yo hakkille ma de sa ɗini mo kay ɗan so Allah jaaɓi kala no jiɗuɗa kay ko noon tan wayno ɗum ɗo so Allah jaaɓi hankadi ne pelliɗen ko liggade liggey kay goɗɗo ɗawini kadi wadde bitik ɓoyto banggue to wiyete novara toon kadi waɗi yimɓe meɗen musidɗam ndulmaji najo ko en Amadou Tidiane Sall ndulmaji en ɓenne kadi mbini cohli ɗum ɗo donc en pelti wadde toon bitik kadi ɗon so tawi mo gonduɗa ɗo a yananama hoolima si yimɓe fof on goppen ɗum ɗo kañum fa an pata bitik kesoto taɗan ɓuuri andude golle ɗe kañum wona ɗo kadi taw fuɗɗima woowede ƴeewa seeɗa seeɗa forme inema hankadi ha aljanna so Allah jaɓi eyi pullo noon no wiya lingu jungo oto woppine lingu koyngal koyngal oto woppine lingu jungo a jarama kes saabu lingu koyngal komi ɓuttidi ko jaɓɓuɗam ko foof ko jibina ko en jaam en goy ɓorɗude ko
sa weddima ndigel tosen ngel wona wasi cakkude e dañan ɓutalngal eyyi min kam ɗum tan jinnomi wiide eyyi donc kam so Allah jaaɓi inchallah weltani mama vraiment walla min kay ɓuuri weltade kadi gollen wona neɗɗo fof kadi hooloto ma tottuma oɗo bagage fof no fotiri noon eyyi andi hoolare ɗum ɗo sa neɗɗo hoolama tan woni koye makko kala no jiiɗa neɗɗo hoola yannane e ko kanko woni ɗum ni eyyi kadi ɗum ɗo basalle kadi mboɗo rema ɗum fof basalle joni mboɗo jogui 2 hectares ko basalle tan ndemete hen ɗum ɗo laaj min goni ko expérimentation ɗum cuwata o ɗum ninde 100%. kono ɗiɗo kay laaj koyno laaj kam hayɗo henne kam ɗo italy ɗo ne heeɓo dande rem wawi somade en koyno silsile en aɗa andi ɗi kam ndemata mbiɗo wawi soma ɗum ɗo mi adda ɗum ɗo en ɓuuri tidden tan ko ene liɗɗi en ko ene lijimaji kanje en aɗa andi kam enen to meɗen to ɗum toon ɓuuri kanje en jogui société wiyete ko Agnam vert eywa ko société mo jiɗen wadde créé tawa en mbaɗen kanje en follere en e gueɗe banno inchallah condi guerte ɗum kadi aɗa andi ko ndemeten hen ko ne heewi e condi guerte en condi kadi condi hay ɗum ɗo no wiyete kadi kanje ɗe condi ndi kanje ɗe condi ndi e kanje kecce ɗe foof no wawi namɗo kam ɗo en condi kanje ne wawi yaade condi guerte ne wawi yaade karaw ɗo société goto Agnam naɓe ne mbaɗa ɗum ɓenne kadi mami toppito eywa joom suudu Aliou Sognane o no waɗi ɗum ma en ƴeew ko mbawɗen ƴettude hen eyyi joni kay ceerno Ablaye joni kay gacci gueɗɗe jungo Allah inchallah joni kay mi salminima en mbaɗi noon waɗi fayi kay no gartoyɗa saaha goɗɗo fof so Allah jaaɓi ko mbimam koto manque an gila certuɗen hande baaɗo gila certuɗen mi foti andi lebbi ok adnan e yaajugol ko min cuuri baaɓe maɓɓe boora hande a natti jeeyede maɓɓe gueɗal gari ɓiɗɗo weeli wonɗen en seedi joni ayi a woloyi penaneji a woloyi cecce ha police ɓe joni ɓe accidima e boboɓe mbimami saɗa yiɗno farnorade ɓe gila toɓe beeli farnorade ko ɗon gila nden poɗɗa wiide koɓe ɓiɓɓe ma wona joni toɓe mawni toɓe mbatti hakkillaji ɗo ganduɗa ɓe mbatti nafde gona wiide ko ɓiɓɓe ma ha ko joni ɓe beeli jibinde ramat a wolaniɓe fayɓe a wolaniɓe piiji bomɓe ha joni hay mi noddima téléphone a décrosta hay sa décrosi mi landi gonte ɓiɓɓe woni a wiya ɓe ala ɗon hay si ɓe ɗon ɓe yettata téléphone ɓe gandama noon ɓe gandama ɓe ganda ga hol gonɗo bammaɓɓe ni ɓe gandama ɓe natti andudem an jaaɗa guila ɓoɗo cuwa andude haydara ha gandi joni garoɗa mbiyata ko ɓiɓɓe ma saɗa toppirinoɓe an a yeehi a anda ñamdu mabɓe a anda yarde mabɓe a anda somi cagori mi ñamminaɓe a anda somi wujjata mi ñamminaɓe haydara anda e mabɓe hande gara ɗo mbiya ɓiɓɓe ma wallahi suwa to mboɗo wawi wadde holto dañanmi min komi debbo mi liggahi mi waɗani holto dañanmi ko ñammima o piiti kam mi pittali nayyi no woruno aɗa yeehi aɗa rewe debbo goɗɗo aɗa woppi kam cikkanɗa noon sa woppi kam mami hirsi kono a anda wallahi a anda ramata accu saga ko ɗum a jottuɗo waron ka heɓata moodi e heɓata moodi mbimi ko ɗum cikkannuɗa sa seeri kam komi dañata hay goto ɗum noon oɗon sikku jimmi ko guitta ɗum e ɓerde ma he ɓiɓɓe ma hay ɓinguel gotel ala ɗo henne ɓiɗɗo ma anda ma andana on wona ɓiye mi ara heɓe balle ɗon mi yiya bobo mi yiya fadde koyngal ma woto darɗo so tawi a naati ɗo e galle he walla a naati ɗo ni e leegal ngal ko an toñi hoore ma kono dañƴa hen fof a wiita tinani saabu ɓiye alanama ɗo ɓiɗɗo ma andana on wona ɓiye mi haalnima awa hikka ɓe anda ko woni ɓe maɓɓe noɓe poli andudema nde nden ɓe gandani joni dardi koɓe ganduma mbiyo kadi mboɗo haalanma wota noddiram ɗiɗo heure uji aɗa dérange mi mboɗo leeli mboɗo ɗani an jasɗo aɗa noddirami ko noddaram nde poɗɗa noddude nde aɗa noddani nden soɓe ñawi a anda soɓe celli a anda guila jaaɗa ha joni ɗiɗo lebbi malla ga duuɓi aɗa noddani aɗa namdorama ɓe andata soɓe guuri anda soɓe maayi hande gara ɗo mbiya e ɓiɓɓe ma maro ɓerde ma ko waccima hay ɓinguel gotel alanama ɗo ete kadi sa ari ɗo hen ko an toñi hoore ma
wima mi andi be wuri ko wima ko debal holno gandirta haɓe nguuri holno gandirta haɓe nguuri a noddani a neldani an kay hay sa neldani nodda namdana ɓiɓɓe ɓe no mbaɗi kono ala aɗa yekkitanede rewe oɗo cikkannoɗa noon sa séri kam ko mami hoy malla ko mami yiya mi fija malla ko mami kala gorko balɗo witede mami walde mum mbeɗen mboɗo fiji mbeɗe aɗa dañi ko aɗa dañi ko welma kono a dañca ɗum ko welma ko a dañca ɗum jamais ko jiɗɗa ko a dañca ɗum mi haalnimo woto noddiram ni wata sans jolo ɗon nani mi nodduma yo ko mettere hundu kata sans ko an fuddi ɗum ko an tungi ren cirkimmi ko an fuddi ɗum nodde neɗɗo ɗiɗo yeruji aɗa haɗ ɗum dana mbo sikki ko neɗɗo appel baɗɗo importande hen ko an rawami jasnu ɗum nodde ɓiɓɓe an aɗa nder jogiiɗo bi kino jaltuɗa ɗo ha joni a arani wona ñamde wona yarde mbiya e ɓiɓɓe ɗi ndiram mbatta alhamdulillah jettal jamtani ko mawɗum mi tawano jafi marhaba alhamdulillah jamtani ni jawon ko mawɗum marhaba jamtani ba alhamdulillah baɗa lawol ko mawɗum baɗa jam tan tewone jam baɗa e nder alhamdulillah ko mawɗum baɗa hori lawol de o waɗi fayde liggey mon ko extraordinaire ɓe mbaddunɗa kam gila Dakar ɓe déjà ɓe mbiyettinanimi golde wonko ɗamninomi eyi ɓe kollimi no miijorimi ni wona noon ɓe mbattimi laawol pewngol tawi gongol kadi ko mawɗum mi remi ha yaaji mi remi geɗe kewɗe mi remi ñebbe mi remi kanje mi remi follere eyi mi remi gawri men makkari ndi mi remi gawri ndiyeɓiri walla ɓe mbiye suuna e fof vraiment Allah rewni lawol mi dañana heewi e wonko joguimi mboɗo waɗi ɗum stock ɗo noon jamde mi ƴettu sagataɓe mbeɗa yoɓa ɗumen jomi ɗumen lebbi 4 e kañumen ndemi coppi naatini mbaɗi foti waɗede fof waɗama e sakuji nana e nder magasin joni kam artirimi ko wonno noon ndewnino lawol jinmi kadi yiilade ga jeere en tant que hoɓɓene ga surtout ko wayno ñebbe ɗe e kanje e follere mi yi won waɗoɓe tewuji follere kono kawranmi mum tan way nder supermarché ji te follere kono mi anda holno waɗirte ga e hol addoɓe ɗum ñebbe ɗe kadi eɗen paami kadi kañum kadi ne heewi protéine nawdete ko 100 grammes ñebbe nawdete koye ɓoccoɗe ɗiɗi pasnaɗe eywa 200 grammes nawdete koye kilo tew eyi to nafoore bangge nguurdam aade eyi ko eɗen keewi ga gueɗel ɗimmen jon holno neɗɗo wawata addirde yeeya daña ga client eɓe tawa wonko naftata ɗum daña hen gartam ɗum jinnomi so tawi wonko mbawɗon wadde hen e ndin mbadi vraiment joni kam ayde a jogui toon stock mawɗo ɗo lumuji kewɗi nen ɗo jeehe kewɗe mbawi yeyde nen ɗo min mbawi waddeme yimɓe liggotoɓe ɗo mbaɗoɓe import umina worma nawa port Sénégal mbaɗa container gadda ha gayete heddi ko ɓurɗo wadde ɗum diffusion ɗo ete noon ma mbaɗa publicité jaaha luumo kollira produit ma ƴeewa yimɓe gonga ne jiiɗi ñamanteri caggal leydi en surtout Sénégal joni kam ande no wayni tan e kesam maari ɗo mi jiɗɗum ha no feewi te surtout saɗa wawi ɗum mennude produit o mbaɗa publicité darɗa jeeheɗe mawɗe may dañ possibilité mawninde jeere ma ɗum kam no woodi ɗum ko jeere wande no luumo ni walla kono foire ni par ce que min mi teskima ɗo 2015 min jeeni ɗo exposition international o mi jini yimɓe ummiɓe Sénégal en Gambie en ɓe gaddi ñaameje ina jeeya mais ina jaakimi holno neɗɗo ummoto Sénégal defa ɗo ñaama yeeya hen yalta hen donc vraiment ɗum ni ɓurmi hatujinde e holno mbaɗiren publicité e holno mbawanmi addude jeere taw ko golle men enen ɓale pewno ɗum wawa sodede faate ko mbiɗa ko marketing kam ma jogoɗa inde aɗa andi ɗoɗo nokku ma daña identifier produit ma joni noon alay sago jogoɗa inde mbaɗo identifier produit ma e ko cohluɗa yeeyde ni mbawa hay laamol ma waddi fande noon yarata joni
principalement poɗɗa haalde ko cuhla yeyde woni mbaadi hoɗum jeyatan min kam pour ƴeewndade mbo ɗiɗi addude ko heewi ni kono produit ɗiɗi kam hakkillam ɗo wonno ko étranger ɗum ɗo étranger ɓuri woni ɗo mon fof ne ene sisa goɗɗo ɗum woni probléme ɗo mon fof sisat goɗɗo donc woto won neɗɗo ñaɗɗo mais il faut kadi jogoɗa caractère aussi ko ɗum tan jogo caractère ma aɗa nana italien wona nanta sino kam mo nantano kam jogo probléme mais comme a jogui opportunité aɗa nana ɗemgal kam yiyani hay goto probléme poɗɗa toon dañi donc ko ɗum tan premier mo kam ko noon tan par ce que a yi andano situation no liggorte ɗum ɗo difficile o kam komo annande nderen comme annande ɗemgal ngal kam ala probléme hay heɗen goto ala ɗum ɗo tenor tan atino san inchallah vraiment yol lewon waɗen ñam tiɗo muñal tan kam lewon non tan bay e ko noon أنا جارم سير جارم جارم عندين Contrato pro. No, somebody could take me like a problem parce que dojo anen um affaire dum do ete o brand guide dangi emploi dum do Anam diam set. ayam dio Anam diam set mo dojjan fe. Mo dojjan fe. Ko non tan ko nyange bayange wer kontra. To joji ko ki di da Ko non tan wal wal tan. Bismillah.